Me voici en silence, Jésus, mon bien-aimé. Je me présente à toi. Bandiraɓe sehlaɓe sakiraɓe on calminama. Mbeɗa jogui welam mawɗo darade ɗo e yewtidde e moon. Holko wayli hen gurdamam ne jaɓɓimi Isa ibn Maryam e nder ɓerdam. Addi ko waylo waylo kese e gurdamam. Addi ko baɗe kese e gurdamam. Mi wonti neɗɗo goɗɗo komi maynoɗo, mi wurti, mi andani komi mayɗo. Mi wonti neɗɗo goɗɗo, jikkam ɓeydima fortade. Peewal ari hen gurdamam. Mi woppi gueɗe mo mbaɗannomi. Yeeso ko kanko ari o wuuri he ɓerdam. Ko kanko jaadatimi somi liggoyo, somi lelima, somi darima. Kala ko mbawi hen wadde ko kanko woni caggal ɗum ɗon. Mi woni neɗɗo hankkadi paamɗo aduna o. Wayi kono bacce gonnoɗe he guitam ɗe, bacce ɗe caami. Mi yi aduna he sifa goɗɗo, he lone goɗɗe jiirimi hankkadi aduna hande o. Faami sirru aduna. Mi wonti ma neɗɗo goɗɗo. Ko ɗum foti arde almudo Yeesu almasihu. So a jaɓimomo, a jaɓɓimomo he ɓernde ma, ko waylo waylo a wontat tagore hesere jikkuma ko mbiten ko de centre d'intérêt hankkadi e mbaylo. ɓetugol ɗum ɗon fof noon ko holɗum ma ko taarima watta wiide on ji o de o waylima, o cekanoɗo o natti segde, ko ƴettano o natti ƴettade. Ille ko joni ɓuuri dejje. Jaali makko ustima, o ɓeydi woni ka neɗɗo pewɗo. On jarama. Au Christ ressuscité.